do imana ko en puddirino ya ikhwan yo kadi hidde pudden waju meden ngetti CRTV ngawnde rebo har walliti en dedey no bibbe adama narra waju boddum be badani en yo en bolino hala imana ko a asawere salinde yo hande bo en don ha lewru haram sappo e tatabre mudum ko fondata be sappo e nawre lewru juillet hitande men hijira ujinere etemre nayi e sappo e tatabre miladu deki annabi isa dum ujinere etemre juenayi e sappande juenayi edidi yo hande ko en tokkitinta do waju meden hala imanako ngam imanako dum kanjum woni RCC darangal kuude juldo fu darata do man toni imana ko ngudai kuude ma ko fu dum torramere ha mi wadana ma misalu no wai e ba fa afama derdirawo to goddo nyiban suudu wo inan RCC marudum en viata fondation to wadan etage di duddi se fondation man woda ngam ta yibba en non imana ko wai to bi adama huwan kuude dina tasboje mako istighfaru salatu dede kuude mbode ngaji fu julde zakat humay pat dum do mahido imana ko ta goddo sugloro wad go kuudeji den imana ko do woytani dum e kanjum dum se en hakkilana imana ko meden imana ko do bana sare timmunde on konneji man sedan bo do haba natugo tawta en der mare ha wada fitina der sare imana ko ha bernde bi adama juldo jawata dum ni seedan nastinder berde mako ma jafta mo sare man sam wartina mo kefero malla bo wonda be mako wato tokka torramo wartina mo kefero mushrik hawtani do Allah malla bo tokka yillamo wada gedde nyiddude e kanjum dum bi adama mumini jo se o habana imana ko mako hande ko bolweten do ko nafata goddo wato hande ko faddanta mo wato sarri seedan ha deedey wakere imana ko mako imana kuma ko do wato mawdum man ko faddanta mo yiite Allah mahabbatullahi wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yiide Allah senido yiide nulado Allah muhammadu sallallahu alayhi wa sallam to dum do tabiti haqiqatan der berne mako wato dum aynanan mo imana kuma ko ngam annabi muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yecci en goddo hebata belenga imana ku dakam meman onana beldum man seto kuje tati don der berne mako do yidi Allah wa do yidi annabi jo Allah sallallahu alaihi wasallam do gote o yidi juldo ko yidi ri juldo mangam julda humudum ko do wayi lor gwar keferaku banan wayi sakinire gonder yite to kuje de tati hauti der berne mako nanan belenga imanako yo ima be yidi Allah be yidi annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato don o andirta Allah don yimbe dari no yidema foti ar Allah be annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam non imana kuma be andukuma Allah foti dum mayo ma pindi wongo la kero don jiyabe Allah dari non be yide Allah a heban daraja hulgo Allah do dum labangal kado wal gedde sababu majum do andugo yangada Allah to bi adama andi yangada Allah hulan Allah inni kulul mumuha alqurani saifira khauf saifere khashiya saifere rahba saifere taqwa dum patum kulol Allah der berne bo dum woni sey to yide Allah don sey to yide annabi sallallahu alaihi wasallam don on dum hebanta bi adama hula gedde mum junuba mum ngam kanju habata mo lakhira o hula wattam timmode mako ngam o andano o timirta non be yide Allah yide annabi sallallahu alaihi wasallam bi adama hebrata wato tamorago Allah hinna ya Allah sababu man do andugo hinna ya Allah pesidu wala mo Allah hinna ta ko der tagle mum do dum do Allah inni dum ragba o inni dum rahma dum do hanima juldo yake woni fu kulol Allah be tamorago Allah dum fota ha mako tum ngam to sallitini gotel futoran to kulol Allah on o sallitini masinma o ta'an gikkar hinna ya Allah wada ba Allah hinna ta ko to do dum haram non to sallitini tamorago Allah masinbo wato hande o holoto wadamo bo Allah yangitataamo dum bu haram sey dum fotaer bi adama ko ngam mumini en be mbito goddo jamo kam o bura hudgo Allah heba o huwa kude bodde to ni hande o nyawi don bo goddo tammeta maygo don bo o
tammude Allah on ɓura e harma ko gam ta o taagi keer hinna e Allah derɗiraɓe julɓe beyide Allah on ɓi adama heɓrata daraja muyɓe toni oɗo yiɗi Allah oɗo yiɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yettoto daraja muyɓe muyɓe bo Allah waɗi mbar jaari muɗum ha lahira kerol wooda kala kuugal fuu ɓe keerol muɗum baraja muɗum amma ajru sabri ɓi gayri hisab Allah seni ɗo waɗani muyal ɗum mbar jaari muɗum ɗuɗɗum se Allah andi wato keerol mbar jaari ma ɓi adama toni o yiɗi Allah o yiɗi annabijo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah muyitinan mo waɗan owonan o muyana giɗo maako o muyanan Allah ko hoddiri dow maako gam giɗo maako waɗima pat a ɓernata a tikkata ko Allah hoddiri masiboji dow maako fo o muyan o muyanan nemaji Allah ɗi hokkimo ɗum jarraba to Allah hokkimo nemaji ɗo o muyan be majum o ƴaggorta ɗum o waɗata ƴaggare be man o mawnitoro tagle o muyan dow ɗo tango Allah herko Allah umrimo o muyan wato dayago gedde lutugo Allah seniɗo gam ɓi adama lutata giɗum to ɗo yiɗi Allah o heɓan daraja yettugo mo e Allah yettugo mo e Allah ɗo andutugo mo ar Allah dow maako e foddanode foti dow maako en andi mo e Allah ɗuuɗi dow meɗen hetatako seyide Allah on anditintamo noon to oɗo yiɗi Allah oɗo yiɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o heɓanno o tokkoro sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam o hawta be jeyaɓe Allah ɓurduɓe salihi en o hawta be annabijo ha aljanna beyide Allah beyide annabijo sallllahu alayhi wa sallam julɗo heɓirta daraja tawakkulu tawakkulu ɗo weftugo fi mum her Allah tuugago wallitorago Allah jaggo umroje Allah ko Allah hoddirani ɗum fu taslimu be tafwidu e yerdago hoddirore Allah be yide Allah anniyaji ma ko labrata hunde fuu o nufran ɗum Allah ko kuuɗe ɗabiya ɗe o huwata fuu o nufra Allah o heɓa ɗum bara o heɓra ɗum barade konguɗi mako be kuuɗe mako fuu pat sabo oman yide Allah yide annabijo sallllahu alayhi wa sallam be yide Allah be yide annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam on julɗo hewtirta daraja muraqaba be mushahada ko wiyete noon to ɗo rewa Allah ɗo waɗan wato hande ba jawmirawo oɗo yiya ɗum o lutata ɗum to aɗo yiya masalan tomi waɗanima misalu a fama to goɗɗo ɗon ɗo yesso jagorɗo muɗum jagorɗum ɗo yiya ɗum o lutata o waɗata ko jagorɗo ma ko yiɗa nonnoon toni oɗo yahliniri ɓernde maako oɗo juula oɗo suuma oɗo huwa kuuɗe fuu oɗo yaliniri Allah oɗo yiya malla bo jawmirawo ɗum yiyamo to wittae daraja mushahada kanjum wiyete muraqaba o lutata Allah kanjum nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam ƴamano ko wiyete ihsan o wi an tabudallaha ka annaka tara o wi a rewa Allah ba to aɗo yiyamo to a yiyaymo bo andi taw aɗo yiye toni hen noon ɗon ɗo a wonnata dewal maɗa ɓe yiide Allah ɓe yiide annabijo Muhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɓi adama heɓata daraja tafakkuru ko wiyete tafakkuru ɗo numago wato miccitago ɗum wiyete jicri ɓernde jicri nder ɓernde kanjum ɗo ɗum ilagol on kala imanako fuu totton faɗɗiti yato numugo ɗo to o numi mangu Allah fakat o mawninan Allah to o numi bawɗe Allah fakat wato hande o hulan yangada Allah toni o numi hinna e Allah fakat o tammoto hinna e Allah toni o numi mayde fakat o hulan wato hande masalan ko woni gaɗa mayde toni hande o numi haala wa mayde ɗo o ramminan juttingo yelaji ɗuɗɗi her duniyaru toni o numi haala junubaji maako gedde maako ko waɗino fakat nafsu maako wartan petel ni o famɗitinan hoore maako o lattata o goɗɗo mawnitiɗo ɓe tafakkuru ɗo ɓi adama zicrata zicri mo ɓernde be ɗemgal fuu ɓe tafakkuru ɗo ɓi adama waɗanta Allah seniɗo sukru nonnoon ɓe yiide Allah yiide annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanjum ɓi adama heɓrata daraja yaqinaku kanjum on imanaku laamgu kanjum wato ɓernde maako deƴƴitiran ɗum ɓe man kadi seko nastata ɓernde maako seeɗan heɓata wato hande fitina mo her imanaku maako Allah waɗanan mo annora nder ɓernde maako omtanawo baare maako hada nurullahi yadau fi qalbi man yashau min ibadi ɗum ɗo ɗum annora Allah seniɗo waɗata her ɓernde muminijo Allah waɗa ɗum to ɓi adama yottake daraja yaqinaku beyide Allah beyide Allah ɓi adama lattata o heɓata daraja semtugo Allah toni oɗo semta Allah o lutata Allah beyide annabijo sallllahu alayhi wa sallam o heɓata daraja semtugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam to o semtan annabijo o lutata annabijo o accata hadiseji annabijo sahiɗi o hosa konngol ko moyjo
wato attata ko jawmirawo umrimo o tokka gida e nafsu mako o semta be yide Allah be yide Allah yide annabi sallallahu alayhi wa sallama o hebrata semtende fufu semtende dum wari her hadise wal annabi sallallahu alayhi wa sallama al haya shu'batun min al iman wato semtende dum lisal imanako be yide Allah yide annabi sallallahu alayhi wa sallam bi adam mu'mini jo o hebrata yankungo o mauni tatako sababu yankina godo bi adama to ni o andi wato o jiyado Allah o jagganodo Allah o jiyado Allah o tagado to hirisin haqiqar mako wato heb andi yankungo mauni tata o anda lodi mo marimo wodi mo huwatamo wodi mo wattamo ko yidi fu kanko on Allah o anditi ayibeji nafsu mako o yagatako o tefata ayibeji bi adama be yide Allah e yide annabi sallallahu alayhi wa sallam bi adama juddo latta tasalima sadri bernama ko latan lamde har julbe Allah bal hayim e fu wato be man do dum wadanan mo kanko dum muyana yimbe fu khairu do yani yimbe fu khairu kala goto fu yiden dum khairu o yidi ko la ko wafu heba duya e lakhira ngam mo ere Allah fesinde wato hande de faddata ko to ni bi adama o yotti o do yidi Allah yidi sahinde o do yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam o yidi nan yimbe fu boddo ngayadi egganda bernama ko wato ande o latan o hisa bernde jodo yide ni himbe fu heba khairuji ngam khairuji man Allah on mari do fesi di hei ha buri o endo to takle Allah o yidan takle Allah o wonan gikke mako bibbe adama wato moju fu yikanan dum bo be yide annabi sallallahu alayhi wa sallam bi adama hebrata wadgo gikkuji boddi gikkuji annabi sallallahu alayhi wa sallam wato gikkuji nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam do di duddi amato yidi Allah o yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah fondan mo sifa mako wato latoya bana nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam yidi no Allah yardoto der gikkuji nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam mu'mini jokiddo Allah giddo annabi sallallahu alayhi wa sallam hebata o heban fitindare ko wiyete fitindare fitindare dum wato zuhudu dum wiyete be arabiya wato juhudu dum wato ko wiyete non do wato filtugo heni torago kadi heni torago ko jawmirawo he hokkidum soende tijago yeso wal ikhtisaru ala al kifaya wato ande rammi jago doyde ko he atadu wato dede hen torago be petum ko Allah hokkidum soende tijigo yeso soende wal hirsu ko wiyete wara ubo attugo subhaji kujeji nandudi ban haram ko dayo wari a hadisi wal annabi sallallahu alayhi wa sallam goddo fere wari yar mako sahabo jumako yata yanu lado Allah hollam kugal tumi huwingal Allah yidam yimbe go ngidam nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam izhad fi nnas izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nnas yuhibbaka nnas nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam jabi mo wiyata mo fiti nda her duniyaru Allah yidete fiti nda ko woni her yimbe bo yimbe yidete ko woni non wato ko jawmirawo senido hokki e duniyaru futa faalu henutru ko Allah yidima Allah yidete ko koni e juude yimbe wato ko yimbe tefata e duniyaru ta faalu henutru ko Allah senido yidima yimbe gidete ngam ton ya biddo tiri be yimbe her dabugo duniyaru Allah tan a ganyado to a biddo tiri be yimbe ha don dum wadi zahama wato yimbe fu kanju tefata nden den wato hande a dawa wadata to bi adama yidi Allah yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam biden o heban gikuji annabi jo gotol man do o heban fitindare duniyaru o risketé muyal o latan o guddo muwido do kuje nayba biden o muyanan bala'uji Allah hoddirantamo o muyanan nemaji di Allah hokkimo yaggortaadi o muyanan wato ande huwango do tan go Allah o muyanan wato ande masalan o lutata ko jawmirawo non non o heban shukru o yettan Allah senido o anditan mo Allah do mako o nantan har ko Allah senido hadi o maran adilaku har kitaji mako wato ko huwata fu wato o huran be adilaku Allah yardoto o maran semtende o maran amana o maran wato dottaku en wiata kan jowete murua wato ande o latata dum goddo toskitido o maran wato dum gikkuji no lado Allah tilimdi Allah senido hokkan modi o heban bo wato hande masalan gikku wiete ngu yafue ko ni yafue to goddo to hanke mo yafoto dum joganta dum o jogata mone dum pat be sababu yide Allah yide nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam hokkata juldo non walatan o goddo muyo modo mone wato hande o falata o jogata wato hande bondi
wato o falata o sallinan ɗum o lattan o enɗuɗo her tagle Allah fuu o lattan o jurminowo jurumɗo o lattan o caahiiɗo o lattata o colɗo o lattan o suusu o latta o kulɗo o lattan o deƴƴitiiɗo o lattata o kawa kawaajo o lattan ɗo ɗo fuu to ɗum heɓake ɗo yiide Allah on woni hoore man to ɗum heɓake ɗo asas man yiide Allah e yiide annabijo sallallahu alayhi wa sallama woni sababu man ɗiɗo ɓulan her maako to yiɗi Allah o lattan o goɗɗo jeeɗiɗo her ko nafata o lattata bolwo golleeji ɗi fayidata o lattan ɗo goɗɗo giɗɗo tagle Allah fuu wato yiide o yiɗan tagle Allah fuu to o yii goɗɗo her halakuye oɗo yela on man wato hannde wurta nder halakuye o yelanan on man hisa wato o yiɗan kala tagle Allah fuu o lattan o jankiniiɗo mo mawnitaaki yanku ngu soyde mawnitaare nonnoon o latta o ñayiɗo mo yaawata o heewa hakkiilojo o latta o wooɗa gondaljo ko be moyjo o latta o fewata o gomɗa ɗemgaljo ɗum ɗo pat ɗume on sababu majum mbiɗen yiide Allah yiide nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama riskata ɓi adama ɗiɗo ɗo o lattan o hebbini o alkawal hakkunde maako be rahman jawmi ko alkawal ngal o hoyino her Allah o rewan Allah kalima o la ilaha illallah muhammadun rasulullah ngol doggan nder ɓernde maako do ɗemgal maako do terɗe maako banno o simtiriɗi deweteɗo wala se Allah banno o haɓɓiri nder ɓernde maako nonnoon o simtiriɗi ɓe ɗemgal maako nonnoon terɗe maako hurata ɗum ɗo wato hannde masalan o hebbini alkawal Allah o lutata Allah e umroje muɗum fodde bawɗe maako o ukkatako her ko jawmirawo haaɗi nonnoon o da o tiiɗan ko yerdinta Allah baslul majhudi fi ridar rahman wato kala tiiɗal maako fuu her yerda Allah woni ko o huwata fuu gam jawmirawo yerdo ɗum ko Allah yerdatako o ɗakkatako ɗum nonnoon o habdan ɓe catɗum fuu gam o handita takle her dina Allah ko ɗum torran nafsu maako fuu ko ɗum torran nafsu maako fuu o wallitan ni ɓi adama no andira Allah gam ha hisoya lahira ndumo ndumo e ndem belɗam her lahira ɗiɗo fuu ɗi gasanan juɗɗo ɓe sababu yiɗgo Allah e sababu yiɗgo Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo Allah ɓurɗum mawnugo yiide annabijo Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam wiyete ɗum ɗo wanga her tokkago dina tokkago sunna annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to ɓi adama ƴa yiide annabijo la o laara misanu kanko ɓe hoore maako o giɗɗo annabijo ko annabijo huwata o huwatana ko annabijo wii huwe kanju o huwatana ko annabijo haɗi kanju o haɗitotona yiide annabijo ha ɗon wangirta wato kala ko wajulɗo fuɗɗo ƴa e yiɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam lakin misan ko wanginta ɗum ha kuuɗe muɗum ko annabijo wii wato hannde o ƴaɓɓatako ko annabijo umri kanju o waɗata ko annabijo haɗi kanju o haɗitoto ɗum ɗo on wato hannde woni yiide annabijo sallallahu alayhi wa sallam tokkago sunna maako ngam tokkago sunna annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ɗum yottinan goɗɗo her yiide Allah seniiɗo ngam jawmirawo wolwi ɗum ha alqur'ani ha surawol ɗiɗaɓol surawol bagara jawmirawo woli Ali Imran jawmirawo woli ɗum ha Ali Imran surawol tatabo qul in kuntum tuhibbuna llah fattabi'uni yuhibbukum llah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim jawmirawo qul in tuhibbuna llah fattabi'uni jawmirawo wi toni on giɗi Allah in tuhibbuna llah watoni on giɗi jawmirawo wato toni on giɗi Allah tokke annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Allah yiɗa on wato annabijo Allah wi ɗum wato wi'a yimɓe wato toni on giɗi Allah seniɗo tokke annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallama jawmirawo wiɗan on tokkugo mo ɗo tokkugo mo her konguɗi maako her kuuɗe maako wato hannde tata ɓi adama huwa hunde fuu se to andinulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wanginde her dina maako kam kanju wiyete sahiɗingo imanako muɗum ɓi adama huwata hunde her dina se to andi yo kiitamare her saria kiitamare her saria bo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko wangini ɗum Allah wi to on giɗi Allah tokke muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Allah yiɗa on o yaafo on junubaji moon jawmirawo jaafowo kinnowo yo tokkago nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo koyɗo nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam dina maako yo koyka nulaɗo Allah wi bu'istu li utammima makarima al akhlaq mi nelama gam ha mi timmina gikkuji tilimɗi gikkuji nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗi wona ñanguɗi her dina ɓi adama kala wato hannde ko o huwata e dangrangue islama fuu o anditayo
sunna annabi jo sallallahu alayhi wa sallam do majum annabi jo on wangiri dum o hura dum o urna kongol annabi jo sallallahu alayhi wa sallam do kongol ko moyjo ta ho a famu bi adama o fi hadithul jahingol wato dum do bi adama jabata wad gono muhammadu sallallahu alayhi wa sallam be mako en kisrata lakhira kanko wadani en dina islam kanko urna do takle jomirawo sinido wato ande holli en toni en gidi kisndam meden wato en gidi Allah haqiqatan en tokko annabi jo sallallahu alayhi wa sallam tokka go mako do na be kongol tan be kuude meden ko en kuwata do non annabi jo wadina bi adama kala ko watta hu masalan kujeji den giyata al adaji dini be bi adama to wada en dum anniya majum gam tokka go annabi jo wodi baraja masalan urtan sare ma no annabi jo urturi kosngal gale artiri masalan har dewal onatan julurde nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam kosngal gale artiri masalan bi adama masalan onatan sare ma ko iwiyasi nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam kosngal gale artiri to bi adama walan habe itemu hafufta hawdanani wutudundu nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam walir hakudi al adamere nonnon ha ibadaji bo bi adama o urna tum o yama tum o andita ko wiyete sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam o huwa non yidenu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam mizanu mudum her to kago mako amma wiigo kongol mi yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam den ko huwa tammi anda mi jamai dum kay hay non wato ande masalan her dina mudum faalai dum kay hay yidende sebe yamgo wato andita ko ni o dina man do sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam huwa fa'idatu hakilo woni fa'ida hakilo bi adama yamgo dina mudum won fa'ida andugo to yami hurugo dina mudum bi adama to wadi non den ko ye bay hore mako etoni hande masalan o wadai non bo ye bi hore mako yidende o ya yo yidi Allah o yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam den ka dum haadi kongol non felore limata quluna ma la taf'alun kabura maktan indallah wato Allah seni dum wato ande feli bi ando ko huwata wato o yidi Allah kala mu'mini jofu do jaaja non do ya yidi Allah do ya yidi annabi sallallahu alayhi wa sallam den wakira kugal bo atawa masalan wato ande masalan do rammidi her majum masalan to dum do bi adama o haba hobbingo de yake mako ko rammidi her mako futo nani waju o naftoro kanjun bote waju ya ikhwan wato bi adama to nani waju o naftoro ngam ha dum nafamo wato ande er dina mako er lakhira mako kanjun wi en tokkitan do waju go imanaku banani bawo don en gaddan tan reg islam joyi dedei wato ande masalan no dina tokkori imanaku to gasi den islamaku yewoto mudum farillaji wato ande huwe sunnaji huwe gidaadi huwe karam di daite ganyaadi daite gidaadi gatte amma to bi adama artiri masalan bako en fuddiri waju men hande mo iban suudu mako wadi fondation yel dangel ni o bi o wadan etas ji duudi den o penti suudu mako on o woini o wadi be iteji o woini suudu man yiboyan ngam wato les wodai nono imanaku to imanaku ngungu sembidai Allah andaka no hani nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam tokkaka ba tokkorte den o hoyi mustahabbuji kude fadailul amali o do huwa wotani wato hande imana kumago mallabo yamaydu wanda wato hande sedan fitino yanmo tawtan mo der bernde mako jalumo mallabo wonda be mako mallabo yillamo tum do kanjum dum o tabitina imana kungu al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi kulluhi wa murrihi o yu o nudina ngaybi yat pat o nudini Allah nudin defte malaika en Allah defte Allah nulabe Allah nyalo mara garere e ko ni har mare non o nudini hoddirore beldum man be metudum man fu kala ko wirni annabi jo wetti en garojum lakhira fu do nudini dum do gongdini dum dum do be man on Allah omtir tawbare mako nana belengaji di en bolwi har mahabbatullahi hayid Allah eid gonulado Allah sallallahu alayhi wa sallam o tokko bo modi be salihi en yama sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam o hura dum be modi be salihi en wodin be tokki be sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam o hebrata andugo sunna annabi jo be man o hisrata lakhira mako ya ikhwan en gari ha ragare waju meden hande nyande salasa de jemma Allah baba biden to Allah sini dum en tokkitan do gikuji imana akuman
do bikuji boddi be nediji boddi kala wato hande masalan ko himmidini juldu fu en bolon her imanaku den en tokkita baawo man to en timminoy wato har ko tammi wargo en bolwo dan range islamaku kadi tammi wargo diga salatu bi tahara mudum wato non siyam zaka hajju dum paddum tammi wargo to Allah sini do muwi kadi ko mi tori kala heditobe fu be balli toroni hande be naftorago wato ko be nani man be kutinira dum gam bote waju kam nango yaadiram ilaabe mi jabbitake on kadi sey asawera warande insha Allah wato ande on tokkan nanugo do waju dina islama do inde association culturel islamique wassalamu alaikum wa rahmatullahi